أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نعم دير رابي جلبي لطبي لابتي بمعنى واتو يونديغو مثلا to be fami sir don ha mabbe noybe be nyawndirta derrawo watinam hakkilo boddum derrabe julbe dum nafen min en fumede e nyawndirgo masalan to a fami ala masir don ha ma ya derdam juldo to a fami ala masir don ha ma na ya habu dejo de to a fami ala masir don ha ma mi wi dabite ha ko jabe hako jabero on unadu on abitan diam on hosa be mana hako jabego on wata hander diam man on moccha suratul fatiha on waron moccha suratul falaq be nasi marratatati kubu marranayne ko marra jojo dedino allah woni mafu minen en wala limga ku gallawul sunna nabi sallallahu alaihi wasallam do wara dede fodde balle ma dedino allah woni mafu on moccu dedeno allah wawni ma ama hebu ndiyam man duddam sedda ngam ko wadi to on mocci on timmini man do hoci ndiyam man do on yaradam on yuran dam ado tokkitini banni man do inshallah ado tokkitini banni man do to allah jabi allah foni ma be nyawndi go siri man ittal hama der raw e be do man bo annabi sallallahu alaihi wasallam nyawndiri yaki be siri mo kanko fu ayaji mi wini mon on jangado kani mon on yawndiri der rabe julbe ha ko jabe nafo daman do jur en anda on jotate ndo yiwa mayido men bawti mi wini mo dedeno hani o nayido dabita savon yiwa mo be manna to am yecca mon savon je boyma der rabe julbe annabi sallallahu alaihi wasallam wi en dabita ha ko jabe man do en una en yiwira maybe men be man ben banni bi don no yiwira maydo be hako jabbe te bi oni dum do be hako man do be yiwata maydo no boyma boyma do kani on woni te no savon naturel on no boyma der rabe julbe e nga man bo jotta man bo hadaka hoccugo hako jabbe man do yiwira maydo be man dum dimay bo dum sunna nabi sallallahu alaihi wasallam on to hako jabbe man heba ka bo dabite savon do pat wala mushkila donc daraja hako jabbe kani mon e ga nabi sallallahu alaihi wasallam tindini amin do mari nafoda man do duddum masin to ngam derrabe julbe allah fo nder be sawaba dum do on mi wi hamin senda be mon derrabe julbe allah fo nder be sawaba amma mi wi na ma ya habudejo ngam ta ya budejo na sai tim yeci ma ko lutti allah fo nder be sawaba alla rene e konne en men mallum jomen bo be mana moddi be men ahli sunna wal jamaa allah tejunube barko dun be be do habda nder lesdi men do bi do habda faka nder lesdi men do derrirabe julbe miriami darna video do wato wazo do hanno kurende amma mi darnata ha mi bedda sedda derrirabe onon alaje allah marni mon jawti allah on hokki mon allah hokki mon do bo on walla talaka enon allah hokki mon do bo on walli tradina on allah hokki mon do bo on walta nyobe on allah hokki mon do bo on wallita derrirabe mon on amma allah hokki mon jawdi on yarata haane on do yara haane julurde do wonna fatti de kaza yibbi masalan ko do siya on do larabe kite on do jula ton bo amma on himata de non bo itina derrirabe ikkoy min do janga fatti de yasari mal wayne in wawata ittugo cede guttu min hokka amma zakamati ittani hokkata mallum jomon may do yara hawro fere ha do huina min kude je dafugo indo yarnam derirabe dododo allah accen minna wallahi allah accatami wallahi allah accatami ondo yiyam mallum jodo wazina hajru de kaza on wawata eftugo charge mako ladando setina ha julur de kaza on wawata finance gomo limando dodo ardina hajru de kaza on wawata finance gomo on yibata julurde on yibata
sudu jangirde ko en voitinan ga dum latine an kala ilmu je bingel hebi masalan ha jangirde man fu an fu mara pourcentage kanyum kam on wonti nerator amma to dum je finance go ko Allah yida ka vous êtes vraiment les premiers à les financer der rabitulbe hande hande